assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi mo woni mon foof salminama inde manama yettode sikela en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela ene welira gam humnude aadi mene moɗon e kala subaka altine ha aljuma ko hemnude on revue des titres woni ko sifa e kelle gadane jandeji leydi men joni joni koye majje paɗen. hande ko alkamisa ina woni sappo e jeenayi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati puɗɗortoɗen ko jayde besbi le jour nden jayde ari koye ceergol gurdam manam coggu mburu walla ni coggu ko yewti koye kuɓɓam courant hono kame ndiyam hay ko nandi hen ko ƴelliti oɗo saaha jaynen ko ɓe mbi noon ɗin ɗon cogguli tiɗɗi tindade présidentiel 2024 ne wayno ko ɗum électeur invisible manam yidde wiide ko ngol ɗon tirgol cogguli walla guura leydi Sénégal kañum tigui ene jeeya e kartal ngal ganduɗa ngal ɓurgal wasde yiyede kono mangal jourol nder ɗin ɗon sunguji tijjaɗi ɓe garti e on ɗon manifestation tijjaɗo woni ɓen ɗon consommateur en woni ɓen ɗon sodoɓe hay ñamoɓe jogori wonde ko ñande nogas gol lewru ndu kono kadi on ɗon pétition mo ganduɗa ko bindaɗo waɗa nawa toon to Sénélec jeynen ko ɓe garti hen kono kadi ɓe garti mo leydi Macky Sall ɗo eeri hoore jagore ɗo nde ɓurata watte hakkillaji muɗum e ko yewti e ɓeydogol cogguli facture aji ndiyam kono kadi électricité e kami e téléphone wondude e internet ɗin ko guɗi kala ne jaaji hello tati e nder nden jayde besbi le jour jayde Walf Quotidien ko ɗum hokki ɗum ha joni doole haalde ɗiɗo konguɗi hollude wonde tan ko ƴellitugol mantinigol to banggue prix ji leydi ndi ɓe mbi tan de ko le pouvoir dos au mur manam pouvoir o hande ina wonde caɗele no fewi kono kadi ko ɗum kabaru mo welani wonande on candidat Benno Bokk Yakar woni Amadou Ba konguɗi ne jaaji hello tete e nder nden jayde Walf Quotidien jayde L'As Quotidien waɗi ko natal Ousmane Sonko moso yañgo laafa e dow hoore hollirde wonde tan ko Ousmane Sonko ne wayno hankkadi ne tengti o inde makko arti e dow ɗin liste électorale leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko présidentiel 2024 janen koɓe collectif foof noon e waade noon inde makko artede on ɗon liste kono kam haɗata won barrage goɗɗo mo ganduɗa nana woni yeeso makko on barrage noon woni toon to cour suprême ɗum woni ni janen koɓe mbi janggo Ousmane Sonko woni ko toon to cour suprême jayede Walf Vox Populi e oɗo subaka kañum ne ari koye battugol Ousmane Sonko e inde makko e dow liste électorale leydi Sénégal ɓe mbi tan de ko après on nden ɗon ñawore sabasi fayne wayno kadi waɗi tabal ɗimmal woni on acte 2 ɗum ko caggal nde o windi on ɗon ɓatake fewde e préfet mbo Ziguinchor ngam on ɗon lettre kolliro wonde motivation makko mbo jogui ngam artirde Ousmane Sonko e inde muɗum e nder liste électorale leydi Sénégal janen koɓe kolliti wonde ko on ɗon lettre so tawi yettima Ayib Daffé mo ganduɗa kam tigui woni mandataire makko ne wawi yaade toon to DGE manam DGE woni ɓen direction générale des élections o wawa tigui hebde on ɗon fiche makko parrainage jayde enquête waɗi ko natal Khalifa Sall juuɗe yeeso sikki ala ko ƴewde ngol ɗon konngol ngol ɓe kutori hande ɓe mbi ko présidentiel 2024 un Khalifa isolé jafoɗon on Khalifa mo ganduɗa ɓe mbi koko waɗa isolé manam koko joña ɓe garti e joñgol makko ngol yeewi askan wi joñima kono kadi ngol lawol ko sehil makko Moustapha Sy kañum kadi joñimo e o saaha noon ɓe garti e konngudi makko kanko wallani bene on ɗon sifa ina yaaji hello tete nden nden jayde witende enquête jayde li quotidien ina wayno ari koye oɗo solidarité gouvernemental ɓe mbi tan de ko yamirore walla ni ko ɗum leçon winnande maw leydi ndi Macky Sall fewde ɗen jagorde muɗum ɗum koko yewti on ɗon conseil des ministres hanki toon to galle lamargo to o erima ɓe ɗon jagorde ne jogoto hono hakkillaji nangodirde e gollodirde kono kadi nde ɓe ballodirta ha tengti noon ɓe mbabo e caggal o mo ganduɗa kam woni Amadou Ba hoorejo jagorde kono kadi rutti woni candidat on ɗon coalition Benno Bokk Yakar sumgoji tijjaɗi jandi witene révélation quotidien e oɗo subaka ari koye tourné on ɗon Amadou Ba mawo yaa toon to Saint Louis nokku ɗo heddoto ko tolni e balɗe tati ɓe mbi ko Amadou Ba e oɗo saaha hande ƴetti ɓornima paɗe e oɗo saaha tindima ma tindo toon to diwan rewo leydi Sénégal hono Saint Louis jayde la tribune ina wayno ari koye puɗɗugol on ɗon campagne parrainage toon to Matam ɓe mbi tan ha joni ko seyɗineji kadi jillitima on ɗon diwan mo Matam ha teng to banggue on ɗon violence mo ganduɗa memi on ɗon coalition Benno Bokk Yakar ɓe garti
koye nden haare e puɗɗugol on ɗon campagne parrainage toon to rewo leydi ndi ko yimɓe hewɓe kañumen naati on ɗon salle mbaɗe mabɓe ko wiyete ko hono gaz walla pompe à gaz saabi noon yimɓe maître Malick Sall carodiri kono kadi ɓe jodnani ɗum e wiide mabɓe noon ɗum foof foti ummade ko yimɓe Farba Ngom wondude yimɓe omo ganduɗa kam woni jagorɗo guittaɗo hono Mamadou Tall ɗin ko godi kala ene jaaji hello tati e nder nden jayde witende La Turbine jayde Le Soleil guindiri nde ne wayno ari ko e autoroute Dakar Tivaouane et Saint-Louis ɓe mbi tan de ko ɗum projet dernier projet mo ganduɗa o ko battidiɗo wonande maw leydi Macky Sall Dakar Saint-Louis autoroute mo ganduɗa o ina ɓeete ko tolni 1.2 kilométre tawi onon autoroute ma rew Tivaouane Mékhé Dande Guewoul Louga ha toon to Gando on ɗon noon autoroute jaaru muɗum tolnima 1.7 e capanɗe jeegom piccal capannayyi joyyi milliard e halis CFA ɓe kolliti wonde ko maw leydi Macky Sall erima nde ɗen gueɗe kala ɓurata tigui ummanede beele on chantier ina gasa walla ni ina wawa gollede ko adi manam ma yirde hitande tijjane nde foof ina tawe e hello sappo e jeetati nden jayde witende Le Soleil guindire nde jayde L'Observateur kañum ari koye ɗen ɗanle kaɗaɗe immigration clandestine tawi ɓe doki konngudi ko ɓen rewɓe ganduɗa kala e saaha ina jaada e ɓen worɓe e dow ɗen ɗon maaje kadde ɓe kolliti wonde o debbo moɓe namdi wi ko kañum ni heeɓi jibinde e nder gonɗon maayo tawi ko yesso ɓen ɗon ɗanniyankoɓe worɓe on debbaji ne haala winde saaha nde heptortonode ni ne wayno ko worɓe ɓen ɗon kañumen ballimo ha ni o jibini kono kadi caggal nde o jibini on ɓiɗɗo wurani ɓe berli cukalel ngel koye ndiyam tawi on ɗon ɓiɗɗo ni ko ɓiɗɗo gorko woɓɓe kadi garti hen ɓen rewɓe ganduɗa ɓe ko heɓɓe namdede ɗen ɗalɗe ganduɗa ɗe ko ɗalle traversé to banggue on ɗon gonɗon maayo foof ina yaaji e hello joyyi e nder nden jayde L'Observateur jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten robinet men jayndeji hono kala subaka e ñalawma hannde o ene wayno ɓe gaari koye Sadio Mané e penalty hollirde wonde guila 2021 on ɗon Sadio Mané heeɓi markude ko tolni sappo penalty tawi ko nder sappo e goho ora tan ko goto kanko on ɗon SM10 ɓe kolliti wonde ɓe garti on ɗon tentative makko raté hakkude makko yeeso Gabaski e on ɗon final Coupe d'Afrique des Nations de football hakkude Sénégal e Égypte kono Sadio Mané ne haalede nden on jayde holliti wonde o heeɓi gollade penalty toon to club makko Liverpool hani e club makko to rewno Bayern kono kadi équipe nationale o warti on sang froid markude penalty e yeeso Ederson kono kadi e yeeso omo ganduɗa kam tigi woni Onana mo waɗi marqué contre pied konngudi makko ne jaaji e hello sappo walla mbiyen e hello tati nden nden jayde witende Stade Quotidien ko ɗo uddireɓeni men jayde je oɗo subaka joni joni paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers rogere men wattidinde e oɗo subaka hannde jilloytoɗen ko toon to diwan mo Matam eɗen gandi guila hecci hanki won haala joli toon kan haala noon ko haala dawrugol nam hakkude wondiɓe maître Malick Sall e yimɓe woɓɓe ganduɗa ɓe tuuma ko yimɓe mo ganduɗa kam woni Mamadou Tall wondude e Farba Ngom nadde on ɗon salle mbaɗi saboté puɗɗugol on ɗon campagne parrainage wonande maître Malick Sall ɗum ɗon ɓe mbaɗe mabɓe koko wiyete ko pompe à gaz ha ɓe carodiri jibini caɗele fitinaji toon to on ɗon diwan ne wayno eɗen gandi ko hunde ganduɗa ne teskee kala e saaha to banggue on ɗon tendance woni ɓen naggoranɓe ɓeeɗo ɓeega naggorani ko ɓeega tawi foof en ɗon fandare nde ko wotere nde tawno fulɓe mbiyata ko beetol juuti kala artata koye Amada donc noon so tawi hande kadi yiyama ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe Benno Bokk Yakar joguiɓe anniye goto so dusde mawɗo leydi ndi dusoro candidat muɗum kono kadi joguiɓe fandare wotere so wadde réélire walla subtade candidat Benno Bokk Yakar e sunkoji 2024 ina jibina ndeɗo saɗede vraiment ina jaari namdade kono kadi ina jaari ñingde ñingore meɗen hannde fayi koye ɓen ɓe ganduɗa ko wiyoɓe ndendi anni ndendi fandare dutto ina mbaɗa ɗeɗo gueɗe ina pompodira pompe à gaz ina kelodira siège uji ina berlodira kaaji ina kadi mbiyodira biyoje bonɗe tawi foof en mbi mbaɗanta parrainage ko neɗɗo goto Matam wonko sohli ko wona ɗum d' ailleurs ko Sénégal foof kono neɗɗo ndu fiya ndu ko ndun umata Matam wonko sohli ko wona nden haare e salon hakkude foddiroɓe poste walla kaari subama ɓe cuuɓi ko ɓeeɗo ɓe cuuɓi ko ɓeega donc momin kolir président min beltaki ɗum ɗon mbiɗa sikki wona nden haare Matam sohli Matam sohli ko haare naggodirde haare développement haare guila 2012 ha hande ene faada chantier ji ɗi ganduɗa ɗi ene poti waɗede inauguré ha hande région ngaji Sénégal foof
sappo e nayyi ɗi kala sappo e tati ɗi kam keeɓi gueɗal mumen e laamu Macky Sall kono ha ɗo to banggue toon to diwan o Matam hay goto wawa seedade wiye wonde naggam waɗama inauguré e on ɗon diwan o Matam to banggue wona bâtiment muɗum to banggue hono ko wiyete ko hôpital wona bâtiment muɗum to banggue aéroport wona bâtiment muɗum to banggue gueɗe goɗɗe université hay ko nandi hen ko golle puɗɗade goni toon donc wuuro ngo walla diwan o woni koye chantier donc hara nde fonno wonde kam ko yo on ɗon nokku ɓamto e dow e ɗiɗo duuɓi sappo e ɗiɗi kono ɗum noon laataki hawɗo saaha mo kalten donc wona haare parrainage walla min gondi koye kaari walla min kollu président ga ko minen goni ga walla ko Farba walla ko Mamadou Talla walla ko Daouda Dia walla ko maître Malick Sall wona ɗum Matam sohli e oɗo saaha Matam sohli ko haare politique nde ganduɗa nde ko haare nanggodiroɓe beele ko wasaka ko walla ko fuɗɗa ko guila duuɓi sappo e ɗiɗi caggal ina wawa laatade kam hay no tawi ko ɗo e duuɓi nayyi joyyi garoji kono wona vraiment ndeɗo haare nde ganduɗa ko haare querelle politique wona ɗum sohla e on ɗon diwan o Matam saabu eɗen gandi guila maw leydi ndi ari pouvoir Matam ko nokku mo ganduɗa ɓurɗo jogade ɗaminare e jorto wonde ma on ɗon diwan heeb ko sohli ko to banggue laamu walla ko heɓano ko guila dumunnaji jewtuɗi kono on ɗon ɗama ko cayiɗo ha ɗum ni woni ko wiyete ko ɗum nokku mo ganduɗa wiyete ko nokku ɓinguel moro nde tawno ko toon président woni iwdi muɗum jagorɗe kewɗe ko toon goni ministére uji kewɗi no mbiɗen ni eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni DG ji woni ardiɓe député ji ko nandi hen kala ko lamɗo walla kala ko laamu walla kala ko diwan fonno hebde to banggue laamu woni ɓen fodɓe hokkede poste uji diwan o heeɓi a heeɓi président ko toon président iwdi muɗum ko toon a heeɓi ministére uji mbiyen a heeɓi député ji a heeɓi DG ji a heeɓi ha joni diwan woni koɗo gotel ɗum ne haale ene woye deƴƴaka ɓiɓɓe ɓen ɗon wonnoɓe jagorɗe actuel e DG ji hande daro ina berlodira siége uji walla daro ina pompodira pompe à gage wona ɗum Matam sohli Matam ko sohli ko eɗen gandi Matam sohli ko ɓamtare développement Matam sohli ko ɗowgo e pamodiral kono wona biyoje bonɗe walla e werlodirde siége uji hani e werlodirde kaaƴe walla e pompe à gaz ko ɗi konnguɗi guddirten e oɗo ñalawma hande eɗen mbiya Djiby Dieng jarama to banggue caméra haade min jejjiddemo ko Kanel Nadio mboɗo andi kankone aussi ɓerde welani on ɗon banggue Ali Fall to banggue montage yettama adi amen e moɗon so Allahu lamɗo jaaɓi e banggue revue des titres ko janggo aljuma yo Allah hokke en hawrude hen inchallah